السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دار المسلم إسلام تلمنا من جورا من يغنى من الله مجير إذن قرط دو سيادة وجو مو بروفيسور بارو إن شاء الله كوزي نعم دي دو ين كفاتي من دو بصير جان كهالنو إن شاء الله إذن قرط هر سيادة إن شاء الله pour la binde imbe mbino famani ko woni hen ko dum do ko fraisi woni dum do inshallah yombe pirdum ko adiya bi fof inshallah mi jaggiro cherno men Ousmane Dia ni maroma ko an nan gi yombe firan on dum inshallah e demgal pular latungal pour famon ko woni ojo ko adiya bi fof famen kanko professeur Baroko namdi do ko e famu yamino namdi ko jangin makko ngelene sel ay ko dum woni ko namdi kono itraba da yidi yimbe pira inshallah ko kanko Bashir Diagne ko haali ko inshallah na en pirbe man e se wad hen inshallah ko Allah waawni en inshallah en yetti hi be sikki halaka fof e to bangi mindi ha baawen rafaade hen dem gal plor latungal tiar ngal inshallah ma yimbe pam halaka e kanko Bashir Diagne en ganda halaka do ummi de wonno fuddode halanga wonko yaltani hen tuggaaki tuggani en nokku neddo mo halato kono inshallah so tawi en jiyodima halaka tan ne wayi woda ko pamden hen inshallah o fuddoro o fuddiri fo ko wiide il a lu et pas même interprété e o wi wonko firti won waji mo halata o yidi wiide on jangutan anande kono firani o jangutan anande ay qur'ano kono firani e ma en pam non holmo fotata wiide dum do so tawi en gartu yeso de o jokki kanko Bashir Diagne o wi il a lu ce verset d'une manière différente de la façon la plupart dum do des commentateurs du Coran le lisent o wi wande kanko mo fanditiɗo no o jangu ɗum ɗo aya qur'ana o e mbaadi ceertundi e ndi yimɓe waɗoɓe ɗum ɗo tafsir walla firoɓe qur'ana no jangiri no jangirta eyyi kanko mo haalata o o wi ce verset qui parle de coran lui même o wi oɗo aya mo haalata o haalata ko ɓurana e hoore mum ay aya o haalata ko ɓurana eyyi o wi le coran est un livre extrêmement auto référentiel o wi qur'ana ko deftere nde gandanɗa hoore ma ruttotonde e hoore mum o wi le coran n'arrête pas de parler de coran qur'ana serata e haalde qur'ana e hoore mum sa langue ene haala kadi ɗemgal mum eyyi o witti o wi ce verset dit qu'il y a des versets clairement établis dans le saint coran et d'autres versets qui peuvent sembler obscurs o wi wonde aya qur'ana jopaɗo ɗo o ɗen bandi ko aya battowo jeeɗiɗi simore mi wiye Ali Imrana eyyi oɗon aya halteɗo ce verset qui dit voilà ce verset dit qu'il y a des versets clairement établis dans le saint coran o wi aya o wi arande o ha latti arande wonde ene woodi ayeje ɗi gandanɗa hoorema ko ko lattude arande e nder qur'ana et d'autres versets woni ɗum ɗo aya je lattude woni moko kam tan eyyi moko kam woni ɗum ɗo aya je tan ɗum ɗo tan donc lattude tawa so neɗɗo jangi ɗum tan ala ko miijoji goɗɗi garoje ɗum ɗo haqqille mum kono aya o lelori tan ko noon lelori eyyi firti ko neɗɗo addata hen miijo wongo o wi d'autres versets qui peuvent sembler obscurs o wi aya je goɗɗe nan toon e bawɗe anandi niɗɗidde eyyi o wi le passage qui est ici o wi wonde oɗo nokku noon kalateɗo e haala ko joote aya ko o wi o rutti o namdi hoore makko anande walla ɗum ɗo journaliste o
mo wondi o tuuba ko wi quel passage exactement holi nokku anande e nder aaye o mo kaalata, demanda le journaliste. Journaliste o namdimo ɗum kanko Bassir Diagne. Il répond, o jaabi ici. Donc firti ko o joofi ɗum son ƴeewi ma on taw anande e nder film o o joofi juste ɗo aaye o fuɗɗi ɗo. So tawi ko neɗɗo janngo arat tan ma faam inchallah haala ka, kadi o ruttima o janngi ɗum donc firti ko ƴeewɗo film o fof ma faam. O wi c'est à dire o wi o yiɗi famminde ɗon ne connaisse le sens de ces versets. O wi anda ɗum ɗo manaji ɗum ɗo ɗeɗo aayeje ko ɗon fuɗɗi yayi. O wi alors ne connaisse, o wi joni noon so tawi en kaali anda, eyyi ko ɗum ɗon woni ko jofa ɗon. O wi alors je vous le lis en arab, mbeɗe janggana ɗon ɗum e ɗemngal arab de deux manières différentes e ɗum ɗoji mbaadiji ɗiɗi certuɗi pour vous indiquer la lecture mbele mon mbaw faam janngino que fait ɗum ɗo avores. Avores ono mi anda mo haalata, mi yindu tan à peu près inne nde, kono mi anda mo haalata o, mi jogaki mi anda ɗum no fewi. Eyyi e o holko haali kanko Bachir o janngirtumi noon, kono o janngirni tan inchallah e paamon question ɗum ɗo baro o. O wiwomo ma ya'lamu ta'wi ɗo ko Bachir janngirni wo ma ya'lamu ta'wiluhu ilallah. Eyyi ko ni o janngiri. Eyyi so kettima haala makka o wi ko ma ya'lamu ta'wiluhu ilallah. Eyyi eyyi pour paamon question mo professeur Baro posi o. Joni noon o jokki o wi je m'arrête. Joni noon ɗo wi Allah ɗo o wi je m'arrête kanko Bassir o, o wi mi darto ɗo e je continue wo rasikhuna fil ilmi eyyi et cetera. O wi caggal ɗum so dartima ɗon o wi o jokka wo rasikhuna fil ilm eyyi et cetera firti ha ɗo eko nandi hen. Joni noon nde o jokki ala makko o wi ou alors je lis. O wi walla mi jangga. Wa ma ya'lamu ta'wiluhu ilallah ilallahu wa rasikhuna fil ilm. O deftimi noon ko janngin makko wa ma ya'lamu ta'wiluhu ilallah wa rasikhuna fil ilm. Ay o wi soit on s'arrête ma woni en dartima ɗon ou on s'arrête pas walla tawa en dartaki. O wi dans le premier cas e mbadi gadanmi ni j'ai dit mi wiya et je n'en connais et n'en connais le sens que Dieu anda anande maana o sona Allah. Eyyi et je m'arrête à Dieu ɗon tawa dartimi ko ɗo Allah ɗo. Eyyi et ensuite j'ai dit caggal ɗo mi wiya et ceux qui sont des gens enracinés dans la science disent somi ensuite somi wiya ceux qui sont woni yimɓe enracinés ɗum ɗo dans la science et yimɓe ɓe ganduɗa hoorema ɗum ɗo taw ko annduɓe walla jogiiɓe gandal. Eyyi donc sen duttima e haala he mi wiya adan e n'en connais le sens que Dieu mi darto ɗon caggal ɗum mi jokka et ceux qui sont enracinés dans la science disent e ɓen anen ɓe gandanɗa hoorema jogiiɓe gandal mbiya. Eyyi et on continue dans une autre phrase joni noon so tawi a jokki ɗon anande tawa paaɗa koye ɗum ɗo konngol gonngol walla mbiyen jumla goɗɗo. Eyyi et on continue dans une autre phrase ɗum woni ko haala ko ka wi et on continue dans une autre phrase firti ko o seerda gueɗe ɗiɗɗe e haala gadanga kaka o haaɗa ɗo Allah ɗo après o ƴettira konngol ngol o jokkira so jokkiri ɗon wonnat ko jumla goɗɗo tawa ɗum ɗo jiida e haala gadanka. Eyyi walla tawa ne jokkodiri kono kam ko konngol gonngol kam. Joni noon nde o jokki o wi tandis que dans une autre lecture o wi e mbaadi gondi ɗum ɗo janngi ou je ne m'arrête pas e di o wi on sanga noon mi dartota ko mbiyatmi
et n'en connaît le sens que Dieu et ceux qui sont versés dans les sciences disent. Et halaka so tawi en tridum arande andi dum andi maana o ko Allah e den arande jogibe gande kay ndiya kay oui alors le texte permet les deux lectures oui wande hay o wala mbiyen bindongol ene rokka anani de janginaaji idi oui parce que sabu qu'il faut savoir que le texte n'a pas l'origine de ponctuation oui yo ande qur'ana anandi wala bindi qur'ana njogaki anandi e fuddode mum anandi de ponctuation woni tobbe tobbe d'accord ni même des points diacritiques oui wona kadi anande tobbe biyeteɗe diacritique holko woni diacritique so tawi en ƴetti joni o hokki yeru mum so tawi on jii oma on jii o joofima ɗum ko wayno ta e ya ta joni tobɓe ɗiɗi ɗe goni ko dow ya tobɓe ɗiɗi ɗe goni ko less o wi ko ɗum tan serndi anande mindino ko tobɓe ɗiɗi tan gonɗe dow ɗe e tobɓe ɗiɗi gonɗe less ɗe ko ɗum serndi ɗum ko ɗum woni point ko wiyete diacritique ko nde o jokki haala makko o wi on les a écrits par la suite pour la commodité de lecture o wi ɗeɗon toɓɓe baɗaɗe ɗum ɗo ko wayno ta e ya ɗum ɗon wiyete point diacritique o wi ɗum ɗon anande winda ko caggal ɗum pour ha yuɓɗina janggin e on a mis la ponctuation caggal ɗum toɓɓe mbaɗa dartorde eyyi oui voilà donc un texte qui est ouvert aux deux lectures oui ko dum wadi bindol ngol woni aya o anande est ouvert en udditi anande e janginaaji diti oui le rationaliste rationaliste firti ko neddo miji yanke wala jom hakkille avores mo haali o woni odo va dire oui et Dieu et les hommes de science soubi kongol anande battinigol ngol ɗo wi Dieu woni Allah et les hommes de science donc rendini kañum en ɗiɗo foof ene gandi maana mum en se fondant sur le principe et tugnade anande e maana que Dieu wonde Allah s'adresse aux humains Allah haaldata ko yimɓe tugnade kongol wonde Allah haaldata ko yimɓe o wi pourquoi Dieu s'adresserait-il aux humains en gardant par de vers lui quelque chose que les hommes seraient tout à fait incapables de comprendre o wi holko waɗi holko holno wonirta anande Allah subhanahu wa taala ene haalda e yimɓe tawine mofti to mum ande hunde ande ko yimɓe ɓe anande mbawata famde so tawi janggi ɗum eyyi o wi alors cette fois à la raison o wi joni noon e nde fimde eko faati e ɗum ɗo haqqilantagal raison woni tan ɗum ɗo haqqilantagal jogade haqqilantagal raisonnable woni neɗɗo kaqqiliɗɗo anande raison woni ɗum ɗo haqqille anande ngol ɗo gonɗingol eko faati haqqille cette fois à la capacité humaine de comprendre ngol ɗo gonɗingol e kattanɗe ɗum ɗo neɗɗo anande wawde famde anande ɗo haali ɗum ɗo tan le jour ɗum ɗo le journaliste complète tan journaliste o mo wondi touba ko jokkiri haala ka ha wayano ɓe faami ko haali ko ni o wi c'est en courant de l'islam o wi wonde ɗum ɗo ko feccere ɗum ɗo l'islam eyyi firti ko haala ka addi anande ndeɗon feccere l'islam ou plusieurs courants de l'islam woni pecce kewɗe l'islam woni yimɓe peccito banggue wasde famodirde o wi c'est ce que l'on appelle ɗum ɗo les moutazilites o wi ko ɗum ɗon woni ko noddirte moutazilite ko ɗon woni ɗo o jo haali maintenant joni noon eɗen gadda hen taaliq men inchallah haade men hettade e sernaɓe ɓe ƴeewen ko hakkali hen inchallah
eyyi ta ari komo mbaɗatmimo tan inchallah mbindi ɗum tan koye farayse pour inchallah heeɗiɓe farayse ɓe mbawa famde e mbindumi maintenant pour mieux comprendre ɗum ɗo le soufi et le saint coran e joni pour mbawen famde ɗum ɗo soufiyankoɓe ɗum ɗo e no mbadi e qurana lisons le verset tel qu'il a été mentionné dans le livre janguen aya o foof aɗa ndi no windori anani de e nder deftere nde woni deftere qurana il s'agit du verset de la sourate Ali Imran en jopiɗen ɗo ko ɗum ɗo aya goto aya baɗowo jeeɗiɗi anani de e nder qurana e simore wiyetede Ali Imran woni ɓiɓɓe Imran walla la famille d'Imrana o Allah subhanahu wa ta'ala di o Allah subhanahu wa ta'ala wi huwa allazi anzala alaykum alkitaba minhu huwa allazi anzala alaykum alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummu alkitabi wa ukhra andi mutashabihatun wa ukharun mutashabihatun wa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu abtigha'a fitnati wa abtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wama yadhakkaru illa ulil albab eyyi jafoɗon noon e jangguino ina min gona ɓuraniyankoɓe inchallah min jofot tan hami ha faame eyyi so tawi en piri haala ka Allah subhanahu wa taala wi anande so tawi en janggui aya foof wonde aya o fuɗɗori janggene fraise c'est lui qui a fait descendre sur toi le livre ayi kanko woni Allah qui a fait woni jippinɗo sur toi e ma a nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam le livre deftere nde il s'y trouve des versets sans équivoque ene tawe e nder deftere nde ayeje ɗe gandanɗa hoorema ngala jiɓoje ayi ngala firoji aɗan de certuɗi eyyi qui sont la base du livre ko kañum en goni gorondi anan de deftere nde et d'autres qui peuvent prêter à des interprétations diverses ene waɗi aaje goɗɗe ɗe gandanɗa hoorema ene mbawi feññinde anan de des interprétations woni ɗum ɗoji firoji anan de certuɗi o wi les gens donc qui ont au cœur une inclinaison vers l'égarement o wi wonde yumɓe ɓe gandanɗa hoorema ene jogui e nder ɓerɗe mumen oñaare faade ɗum ɗo e égarement woni majjere mettre l'accent anande jaggata anande sur le verset ko ayeje a équivoque ayeje ɓe gandanɗa hoorema baɗɗe jiɓoje ɗe walla joguiɗo firoje anande kewɗe ɗe donc mettre l'accent sur le verset ɗum ɗo a équivoque a ƴetta aaje ɗum ɗo joguiɗo firoje ɗum ɗo certuɗe ɗe cherchant la dissension en essayant de leur prouver une interprétation ene jiilo anande jiɓru anande walla addude ɗum ɗo jiɓru tan anande en essayant tawi jomum en dartata ko de leur prouver dartande ɗumen kanje aaje ɗe anande une interprétation woni firo o wi alors que nil nan connaît l'interprétation Allah subhanahu wa taala wi tawi hay goto anda anande firo mum à part Allah sowona Allah Allah tan goto woni ganduɗo firo majji eyyi won ayaji nani qur'ana ko Allah tan andi firo mum eyyi kono wi won yimɓe anande ene ƴetta ɗeɗon ayeje anande jiiɗa yilanade ɗum firo tawa ɗum ɗo fandare mumen ko yidde addude jibru eyyi saabu Allah subahanahu wa taala wi ko kañum tan ko Allah subahanahu wa taala wi kañum tan andi mana mum o wi mais ceux qui sont bien enracinés dans la science disent o wi kono ɓeɗon yumɓe ɓe gandanɗa hoorema
anande e mutbe anande e nder gandal bis mbiya mbiyata tan nous y croyons ay minen min gonɗini ɗeɗo ayeje tout est à la part de notre seigneur fou fof ummori koto joomi amen mais seul le doué d'intelligence s'en rappelle e kono anande ko yimɓe ɓe gandanɗa hoorema joguiɓe ɗum ɗo haqqilantagal tan woni gandal anande d'intelligence anande woni ɗum ɗo haqqilantagal wona gandal mais halko haqqilantagal s'en rappelle ko ɓen ɗon tan ciftorto ɗum ko ɗo woni haala ka ɗo haaɗi ɗo inchallah so en duttima e aya o no lelori ni men gandu ɗum ɗo ko façon ngaji suufiyankoɓe kanko oɗo Bachir Diagne ko suufiyanke eyyi ko suufiyanke ene yiiya ɗum e ɗum ɗo makko par ce que Cheikh Tidiane heewi waɗirde ni kamɓe suufiyankoɓe kadi aɓe kewi waɗirde ni tajje aayeje ɗe ɓe guitta hen ko woni dow ɓe guitta hen ko woni less ɓe mbiya aɓe pira ɗum saabu ɗum holko adde aaya he o adde aaya he tan ko ma o ma ya'lamu ta'wiluhu illallah warasikhuna fil ilm yaquluna amanna bihi eyyi warasikhuna fil ilm yaquluna yo addani ɗum e o addi hen tan ko ma ya'lamu ta'wiluhu illallah warasikhuna fil ilm ɗo tan o haaɗe ha aaya he ayi sa jokki aaya o anande warasikhuna fil ilm o anande yaquluna ko kañum en mbiyata warasikhuna fil ilm yaquluna amanna bihi ko kañum en mbiyata min gonɗini aayeje ɗe andi kullun ay foof andi min indillahi min indi rabbina ummi koto joomi an wo ma yazakkaru siftorta illa ulul albabe ayi ɗum ɗo foof addani ɗum eyyi kanko ɗum ɗo Bachir Diagne holno neɗɗo famirta haala Allah subahanahu wa taala tawa aɗa woppi ɗum ɗo anande addani haala ka par ce que so tawi a wii tan wo ma ya'lamu ta'wiluhu illallah warasikhuna fil ilm tan a haaɗi ɗon ɗum ɗo tan gadduɗa e aaya he a woppi anande a famani wonde anande e nder haala ma warasikhuna fil ilm yaquluna anande saabu ɗum warasikhuna fil ilm yaquluna anande amanna so tawi kay konngol kayne fuɗɗito ko ɗo foti fuɗɗitade eyyi wo ma ya'lamu ta'wiluhu illallah ɗum ko bangge mum eyyi warasikhuna fil ilm ay ɓen anande jogiɓe gandal yaquluna ko kañum en mbiyata amanna bihi anande kullun min indi rabbina foof ummori koto joomi amen o ma yazakkaru ila ulul albab siftorta ɗum kadi anande so wona ɓen jogiɓe anande haqqille eyyi en gandi ɗo kanko no firdi aaya ni walla no yiɗi addirde ni wawa gasirde noon eyyi so tawi en ƴeewi dow aaya o anande ko addani on kadi anande so tawi en gari toon kadi min gandu kadi anande ɓeɗo suufiyankoɓe kanko ko suufiyanke kanko oɗo Bachir Diagne ko suufiyanke ɗum sikki ala hen ande ala ko gari so wona yidde firtude qur'ana anande e bonnude mana mum saabu ɗum aaya o fuɗɗori ko huwa allazi anzala alayka alkitaba ay ko kanko anande Allah subahanahu wa taala allazi woni mo ganduɗa anzala anande nodduɗo no walla jippinɗo andi alayka e ma an Muhammadou sallallahu alayhi wa sallam alkitaba woni deftere nde anande minhu e nder deftere he ayatun ene waɗi hen no wiyatono kadi aayeje muhkamatun ko aayeje laabtude o hunna ummul kitab ko kanje goni gorondi anande deftere nde eyyi eyyi kanje ɓuuri hewde wa ukharum anande won keddiɗe ɗe ande mutashabihatun ay keddiɗe ɗe ko aayeje ɗe ganduɗa hoorema ko niɓɓiɗɗe seeɗa ɗe niɓɓiɗɗe ɗe ganduɗa hoorema o wi fa amma alladhina ay ɗeɗon anande ɓe gandanɗa fi qulubihim zeygum anande ene woni toon anande gar fa amma alladhina fi qulubihim zeygum ay ɓen ɓe gandanɗa hoorema ene woni e ɗum ɗo ɓerɗe mumen anande oñare faade e ɗum ɗo fenade wo yettabiuna ma tashabaha minhu ayde wo yettabiuna ay ɗeɗon ɗum ɗo ndewata anande ko ma tashabaha ay ko gandanɗa hoorema ene waɗi jiiɓoje minhu e nder ɗum ɗo ɗeɗon aayeje ay ɗeɗon aayeje baɗɗo jiiɓoɗo abtiraa alfitna tawa joomu en dartata hen anande ko addude ɗum ɗo jiibru woni dissension eyyi wo wi wo abtiraa tawilihi
ayitawa jomuyen ene ndata aɗen de yidde dañde hen firo e ɗeɗon aaje ganduɗa hoorema baɗɗe jiiboje. Joni noon ko ɗon Allah subahanahu wa taala kanko Bashir Diagne ko addi ko ɗo o fuɗɗi haalde haala makko, ɗum ɗo o fuɗɗi addu haye ɗum ɗo foof ko adi ko foof woppi, ko janguɗen dooñi ko foof o woppi ɗum ɗo te jeeya koye aaya he. O wiwa ma ya'lamu ta'wilahu illallah, ko ɗo no fuɗɗi kanko o ma ya'lamu ta'wilahu illallah. E ɗo Allah wi wonde ko Allah tan anande andi firo anande ɗeɗon aayeje baɗɗe jiiɓoje. Eyi, o jokki kanko Basiru ɗum ɗo Diagne o wi o jokki hen wa rasikhuna fil ilmi, e ɓen ɓe gandanɗa hoorema anande ene jogui gande walla ene muute gandal, ay ko ɗum ɗo tan o adde haaye he. Eyi, wa ma ya'lamu ta'wiluhu illallah wa rasikhuna fil ilmi, ay ɗum ɗo tan o adde haaye he, ɗum ɗo firi, ɗum ɗo tan o jogui haaju e nder aaya o. Eyi, omo funta tubakoɓe, eyyi ɓe gandana ɗum ɗo Qur'an haydara. Te kadi son ƴeewi no wiyatno kadi ɗum ɗo no wiyatno kadi ɗum ɗo ɗum no wiyatno kadi bindinmo waɗɗono ko masɗe tan goni ɗon, kono ala foof ɗo waɗi anande daftorɗe ko wayno aayeje ɗe holɗo puɗɗi holɗo ɗe joofi. Eyi eyi, kono Qur'ana ɗum ɗeɗon gueɗe foof nani hen so tawi e janguɓe Qur'ana ɓe gaddama ene gandi ɗeɗon dartorɗe holto neɗɗo fot dartor holo neɗɗo fortata ɓamtude haala anandi ha haala ka feewa. Donc en gandi wadde ɗo oweɗo ko jiiɓoɓe yimɓe tan ene jiiɗi bonnude Qur'ana kanko oɗo Bashir. O wiwa ma ya'lamu ta'wiluhu illallah, anda ko ɗum ɗo tan o ƴette aya o, wa ma ya'lamu ta'wiluhu illallah, anda anande e firo anande aayeje ɗeɗon jopaɗe niɓɓiɗɗe anande illallah sowona Allah. Wa rasikhuna, ay ɗeɗon yimɓe joguiɓe anande e wa rasikhuna fil ilme, e ɓeɗon joguiɓe anande e walla mudɓe e gandal, ko ɗum ɗo tan woni ko adde aya o. Eyyi, kono so tawi en ƴeewi haala ka anande toɓɓere nde foti haadde hoɗo andi Allah subahanahu wa taala wi wa ma ya'lamu ta'wiluhu illallah. Eyyi, ko ɗon toɓɓere nde foti haadde anande, saabu ɗum so tawi nde haaɗani ɗon haala ndewka hen ka wawa jogade ma'ana. Eyyi joni noon ɗum ɗo wadde mais wawa oɗo firtata ko mais, kono rasikhuna fil ilme, hay ɓeɗon joguiɓe ɗum ɗo gandal ande yaquluna, mbiyata amanna, mbiyata ko amanna, wadde a wawa arde wa rasikhuna fil ilme tan dartoɗa ɗon ala koko jokki. Wa rasikhuna fil ilme yaquluna amanna, mbiyata ko min gonɗini bihi, ay min gonɗini ɗeɗon aayeje ɓe ganduɗa hoorema jippiri ummorade to Allah. Anande nde haala ka jokka kullu kañum en mbiyata kullun foof min indillah ummi koto min indi rabbina foof ummi koto joomi amen. Eyyi, joni noon ande Allah subahanahu wa taala jofniri ɗum ɗo aaya o, wa ma yazakkaru ilal ulul albab. Eyyi, ɗo en gandi ɗo Bashir yiɗi ko majjinde yimɓe anande e oɗo aaya Qur'ana no ceernaɓe mabɓe ni kamɓe suufiyankoɓe kewi waɗirde ni anande ene yiiɗa wiide ene fira Qur'ana taw no firdatni fenade mo haalata o so tawi firdini aaya o. E ɗum enen ganda ene gandi ɗum ɗon ko fenade so tawi oɗo o joyi heɗɗiɗo o joyi kettama inchallah. En garta seeɗa kadi ɗeɗen laɓɓinde haala ka ha laaɓa sen garte haala he kadi ha ɓeeɗo laabde. Holno Allah wi aaya o fuɗɗori huwa alladi anzala alayka alkitaba, ko kanko ɗum ɗo jippinema ɗum ɗo deftere nde ay Qur'ana o, min hu ummo immorade e makko kanko jomiraɗo subahanahu wa taala. Wala wona noon garten seeɗa huwa alladi anzala alayka alkitab, ko kanko anande jippinema deftere nde, min hu ene e nder deftere nde ayatun muhkamatun, ene woni hen ɗum ɗo ene waɗi aayeje ɗe ganduɗa hoorema ko laaɓɗe ɗe ganduɗa hoorema ɗe ngala jiiɓoje. O hunna ummul kitabi, ay ko ɗeɗon aayeje goni anande gorondi deftere nde, firti ko kanje ɓuuri hewde. O wi wa ukharu, anande keddiɗe ɗe anande mutashabihatun, ko aayeje ɗe ganduɗa hoorema niɓɓiɗe, eyyi mettuɗe faamde, eyyi walla ɗe paamata ko ɗe paamata faamata ɗum tan ko Allah. Eyyi, holno gandirten ko Allah tan faamata ɗum anande. O wi ɗeɗo aayeje o haali ɗum haw gayni, kono min kaali ɗum en paamoy ɗum yesso. Eyyi, kono ɗum ɗo foof de ko jangaten ɗo henne ko kanko Bashir addani ka ɗo haala e nder ɗum ɗo film gonɗo ɗon o.
wiwa amma alladhina fi qulubihim zayghun ay ɓen ɓe ganduɗa hoore ma e ɓerɗe men ne goni hen anande oñare faade ɗum ɗo e fenade eyyi o wi fa yaquluna mbiyata ande walla fa yaktabiuna ay ɓeɗon ɗum ɗo ndewata ande ma tashabaha minhu ay ko aji ɓe ganduɗa hoore ma niɓɓiɗɗe ɗe walla niɓɓiɗɗe ɗum ɗo ɗe ganduɗa hoore ma ɗe Allah tan andi ɗe abtiraa tawa ɓe dartata hen ko fitna ɓe jiilato hen ko addude jibru eyyi woni ɗum ɗo dissension wa abtiraa tawilihu ayi tawa aɓe darta anande yidde firde ɗum ɗon ayeje ɗe ayi ɗo ɗum ɗo foof addani ɗum e aye he kanko bashir o kanko bashir diagno o addani ɗum ɗo aye he holno neɗɗo firdata a ɗum ɗo goppa ɗum ɗo foof anandi aya mbiya anandi aɗa fira tan ko heddi ko holko intéressimo tan kanko e haala he eyyi ko yidde wiide andude anandi e Allah ko kañum en tan gandi eyyi andude anda tan kañum en gandi ko ɗum ɗon yiiɗi feññinde waɗi o ƴette aya o tan wo ma ya'lamu ta'wiluhu illa llah eyyi ƴewon ɗon janggino sote selli kanko wonno janggiri kettinɗe no fewi wo ma ya'lamu ta'wiluhu illa llah ɗum ko min janggiri ni eyyi so fewani mbiyomi fewani warasikhuna anande fil ilmi ay ɗeɗon jon ɗo Allah wi o ma ya'lamu ta'wiluhu illa llah ɗum ɗo firata koko woni dow ko wonde ayeje ɗeɗon niɓɓiɗɗe anande wo ma ya'lamu anda ɗum anande ta'wilu firo mum illa llah so wona Allah ko Allah tan andi firo ɗeɗo ayeje niɓɓiɗɗe ɗe ganduɗa hoore ma anande ɗe Allah ɗum laɓɓinani anande e nder qur'ana ɗum woni wo ma ya'lamu ta'wiluhu illa llah wadde ɗo toɓɓere nde foti ko haadde ɗum eyyi pour fira ko woni dow ko joni noon ko ɗo haalaka fuɗɗiri eyyi haalaka fuɗɗiri o wi noon ɗum Allah wi wo rasikhuna fil ilmi yaquluna ay ɓeɗon anandi muɗɓe e gandal yaquluna a wiyaha tan warasikhuna fil ilmi kaaɗa ɗon kanko haali tan ko warasikhuna fil ilmi wo ma ya'lamu ta'wiluhu illa llah warasikhuna fil ilmi tan ni tan ne fira qur'an ala wona noon haaɗiri ɗo toɓɓere nde foti dartade koɗo adan ɗo no wondire qur'ana ni wo ma ya'lamu ta'wiluhu illa llah anda anande firo ɗeɗo ayeji niɓɓiɗɗe so wona Allah eyyi ɗeɗo aya niɓɓiɗɗe tan haalteɗo wona ayeje qur'ana foof ko ayeje niɓɓiɗɗe ɗe tan won ayeje tan ɗe ganduɗa hoore ma ne mbiye mutashabihatun ɗeɗo ayeje ko ɗe niɓɓiɗɗe ko Allah tan wi kañum andi firo mum anande ɗeɗo ayeje noon ko ɗum ɗon woni ɗo haala ka jokkiti wo ma ya'lamu ta'wiluhu illa llah anda firo ɗeɗo ayeje niɓɓiɗɗe tan kono wona qur'ana foof ala ko ɗeɗo ayeje tan ɗum ɗo ɗe ganduɗa hoore ma nani nder qur'ana ko Allah tan andi firo mumen eyyi ko ɗum ɗon woni ko haali garten wadde ko wi wonde mi anda ko avores mi anda mo haali o wonde suuɓi wonde ko neɗɗo ɗum ɗo joom haqqille suuɓi kañum ko o ma ya'lamu ta'wiluhu illa llah warasikhuna fil ilm o fenat ko fenade o haali ɗo wonani ɗumde ala ko firo adango ngo selli o ma ya'lamu ta'wiluhu illa llah kañum tan andi ɗo ko toɓɓere foti wonde ɗo eyyi haala ka joofiɗo joni noon ka ɓamti ɗum ɗo ko phrase goɗɗo woni jumla goɗɗo warasikhuna fil ilmi yaquluna eyyi ko waɗi mo addude yaquluna o warasikhuna fil ilmi yaquluna ko pourquoi mo darto tan warasikhuna fil ilmi tan o daro ɗon ala ko warasikhuna fil ilmi yaquluna ene mbiya eyyi yo addu ene mbiya o amanna min gonɗini bihi ayi min gonɗini anande ɓen ayeje ɗe min mbawa firde ɗe ɓe gandanɗa ko Allah subahanahu wa taala tan andi ɗum joni noon ɓe mbiya kullun min indi rabbina foof ummi koto joomi amen ay ɗeɗo ayeje foof gummi koto joomi amen hay sinno min mbawa firde ɓe gummi koto joomi amen wo ma yatadhakkaru ilal ulul albab ay siftorta ɗum ɗo Allah wi so wona ɓen anande ɓe ganduɗa hoorema jogiɓe walla ɗum ɗo haqlinɓe walla feƴiɓe eyyi kanko wondi ko feƴaki sinno feƴino o wiyatamo firde ni oɗo ay o wiyatamo firde ni oɗo ay
donc kanko interest mo hala he ko yidde wiide anande Allah anande e yimbe ene gandi firoje ay dum do ayje de don kaladde hey tawa non o suudi anande ayeji anande mutashabihat dum do de Allah halide de do ayje mutashabihat Allah wiima ko kanyum andi dum ko dum wadi tobbere de de hadara ko do dum do wa ma ya'lamu ta'wiluhu illa Allah don ko tobbere foti won don ko Allah han andi firo de do ayje mutashabihat hey ko dum do woni hala ka hey joni non Allah jokki wa والراسخون في العلم أنندي يقولون هذه مادودي فرقة مهادرة والراسخون في العلم رانو هذا دون وهذه مهادرة دون كو يد جيب دي يند فنان دي مكون دي وادر دي أنندي وفران يد والراسخون في العلم رانو هذا دون وانا دون الله هاد بس كأيوني جوك الله يكو والراسخون في العلم يقولون آمنا به أي دي دون أنندي دي غندا هارم ومود دي غندل دي anan ndo mbiya mbiyata ko amanna bihi ay min gongi ni de no ayje de min bawa firde woni ayje mutasafiya shabihat di anande be ndutto kambe de do yimbe be ganda horme mudde gandal kullun min innilla rabbina fof ummi ko to jomi en hayso min bawa firde dum firata anande Allah non anande lat dum do jofnirta hala mum e wiide ma yadhakkaru ila alulul albab ay dum do siftorta dum so wana den jom gandale den gandi wadde o do Bashir Diagne ko neddo jibo ko windara ko ko fenande ey sen jehi to Cheikh Tidiane e Jawahirul Maani men taw la ilaha illa ana anande o mon firiton kali ka don hala ko ni o wadiri o itti hen ko foti dum ninde ko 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 foti labbinde ayo ko sufiyam ko be dum do ko peje men yoɓe gandude ɗo peeje jahata Qur'an o ko denaɗo ko Allah reenimo neɗɗo wawa wiide ne adda hen firoji goɗɗi ne kuppa ɗum ɗo hoore aya kuppa caggal aya ƴetta ɗum ɗo kongol konguji ɗiɗi ɗum ɗo e nder aya o wiya ne feññina hen kongol o ma ya'lamu ta'wiluhu illallah warrasikhuna fil ilmi tan kaɗa ɗon tan jiɗa wiide Allah e ɗum ɗo e yimɓeɓe foof ne gandi firu mum ala wona gonga Allah wiima ana noon Allah wi Allah wi ko ayeji mutashabihat de ɗeɗo Allah andi ɗo firu mum so wona ɗum ɗo par ce que haali ɗon gueɗe ɗiɗi Allah feññini ɗon gueɗe ɗiɗi garten Allah feññini ko gueɗe ɗiɗi o haali ayeji biyeteɗe ko muhkamat ayeji genda ko ɗum ɗo ko laaɓɗe muhkam firti ko ɗum ɗo cha ɗum ɗo ko mbiyata ɗum ɗo clair laaɓtude anande ɗe ganduɗa hoore ma ɗum ɗo keɗiɗo foof ne wawi famde anande gando emo anda fof so heeɗima ɗum ne wawi famde ɗum woni ayaji muhkamat o wima hunna ummul kitab ko kanje goni gorondi deftere nde wona ko aya gadan ɗum ɗo ayaji ɗeɗo nani fasgaji ɗeɗo aya ne eyi ayaji kadi goɗɗe gaari anande biyeteɗe muta ɗum ɗo mutashabihat ɓe ganduɗa hoorema ko ɗawɗo ayaji niɓɓe niɓɓe ɓe ganduɗa hoorema joni noon ɗen ayaji anande ko ɗen Allah wi ko kañum tan andi anande firo mum eyi joni noon kanko Bashir o o sikkata mataw o haaldata koye yimɓeɓe ha gaɓe anande o woppi ɗum ɗo foof anande anande ɗo Allah wi wo ma wo amma alladina ɗum ɗo fi qulubihim ɗum ɗo zaygun hay ɓen jogiɓe ɗum ɗo anande e nder ɓerɗe mum ɗum ɗo oñare faade bonande faade sirque faade fenande o wi fayaqu ɗum ɗo fa yattabiuna ay ɓen ndewata ko mata shabaha ɗum ɗo minhu ay ɗum ɗo ko ɗum ɗo ayje ɗe ganduɗa hoorema ko niɓɓirɗe ɗe ko woppinimo ɗum ɗo anande abtira ɗum ɗo al fitna tawa joomu en dartata hen ɗum ɗo ko fitina anande wo abtira ɗum ɗo ta'wiluhu tawa joomu en dartata ɗum ɗo firde ɗeɗon ayeje ne gadda jibru e nder yimɓe anande joni noon ɗum ɗo foof woppi ɗum huwa alladi anzala ɗum ɗo alayka alkitab ande min ho ayatu ɗum ɗo muhkamatum ande honna ummul kitab wal ukhra ɗum ɗo mutashabihat ande wa amma alladhina fi qulubihim ɗum ɗo zayun ande fa yattabiuna ma tashabaha ɗum ɗo minhu abtira ɗum ɗo lfitnati wa abtira ɗum ɗo ta'wilihi anande ɗum ɗo foof addani ɗum aya he te koye aya heje ay woppiɗo joni o ƴetti hol ɗum holto nokko o ƴetti wo ma ya'lamu ta'wiluhu illa llah anda anande firoji mum so wona Allah warrasikhuna fil ilm ɗum ɗo woni ko kanko sohle aya o eyyi ɗum ɗo woni ko sohle aya o eyyi eɗen gandi kadi mawru ko ari caggal kono min kaalu ɗum caggal joni noon o yiɗi ƴettude ɗo wo ma ya'lamu ta'wiluhu illa llah warrasikhuna fil ilm beele foti tan jangguirede
ko ma ya alamu ta'wili da tobere bada don tobere woni ko Allah tan andi anande warasikhuna fil ilm wana dum do kadi no kadi kongol gongol ay warasikhuna fil ilm wadi mo jokkude o wi dum do yaquluna ay so wi yaquluna nan kadi halaka bona ay kono o dasti tan warasikhuna fil ilm do jono wi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm o wi kanko o don wiyata kadi biyeteedo avores mo hali o wonde o don ko dum do subinde wonno ko jom hakille o wana gonga wana gonga wala hakille sino jogin hakille kay o addata koko dum do fuddi do ayo fuddi do huwallazi anzala alayka alkitab minhu dum do ayatun muhkamatun wonna umul kitab dum do wa ukhra mutashabihat wa amma alladhina fi qulubihim zayg hande fa yattabi'una dum do ma tashabaha minhu dum do abtira dum do alfitna wa abtira ta'wilihi dum do fof addana dum ayi kono addani ay dum do ko dum do andintama ko ayaji didi fasongaji didi ayaji ngodi andi ayaji nibbe e ayaji dum do lerde anandi ayaji lerde de o wi yimbe fof ne gandi dum ay yimbe ne gandi dum kono ayaji nibbe de Allah wi ko kanyum andi dum ko dum wadi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah do ko tobbere wondo ay fiti ko mana anandi ko fuddi do ko jofi ay joni non Allah jokki e warasikhuna fil ilm wa e wa o ko e anandi e warasikhuna fil ilm ay be don dum do dum do ko phrase goddo wondo ko hala gorko wondo warasikhuna fil ilm ay be don ande be Allah humpiti gandal yaquluna ko hadi mu addude o do yaquluna o jokka yaquluna amanna ay be don ko be don rasikhuna fil ilm kany men biya yaquluna amanna kany men biyata min gongdi ni de ay be don ay de min donki firde amanna bihi bi holen ay de min donki firde de kanje ay de min bay firde de fof min gongdi ni fof ande kullun jono be biya kullun min indillahi rabbina kundu min rabbina fof ummi ko to jomiame ay on ji fenan wa ma yadhakkaru ila alulul albab jomira do subhanahu wa ta'ala wi dum don ala anande e ciftoro dum anande sona ulul albab sona ben jogibe anande a hakillaji ben jogibe hakillaji woni jogibe intelligence ay ko dum don woni ko haaje de kali yo jew ko wadata ko e wono ko won o rabtugo tan mo nyaama kali sa ciu ko mo hal don fenande dum do ko fenande mawni e onon fof son kedima kaado hala don gandi no jangiraaji ni fena ko qawli hada astaghfirullah li wa lakum jonay dan jewa sernabe heddibe inshallah so ngari ngadda tammina de do famminde do surtout dum do arabisan ji inshallah barakallahu fina fikum jazakumullahu khair merci Yahya Umar yanda ko job fata wonde de a jaron fey e ko ballida do yimbe ko inshallah parce que mi jangani deftere de yanda mo hala do inshallah biida ko dum do ka avoreos avereos e ko dum dan hon nanmi ko debi wadi ni c'est ibnu rushdi ay donc ibnu rushdi do andalusi ko kanyum hali ka do hala fey avores ok j'ai compris soufiane ke bela andi o don mi wi noma Basir Diagne ko soufiane hala ka dum do latti e ko adden do inshallah donc tubu ko be noddirimo avores anande kon ko ibnu rushdi anande ko yidi firde anande kanyum firirni ayo donc o do ko fenande donc jibina do 1126 mort en 1198 au Maroc soufiane voilà ay donc firal o ko soufiane ko be anande e hirnaage yankobe anande sen jeewi fuuta do woni do hirnaade yankobe donc diine dum do anande e hirnaage o ko o don woni do inshallah hankadi men ngare e kanko avore so anande woni ibnu rushdi anande wiyete ibnu rushdi o andalusi ko dum don woni ko basir diagne anande yidi addudo dum wadi o jo o tagere halaka ene kuppi dum do fuddode do to wattan do ne fuddi dum do kadi ne kuppi wadi donkum famde mo yidi halde o e joni non inshallah ko do musiddo inshallah e Yahya Umar mudo addani en do ko inshallah labbi leydi ma labde ande gondo to France inshallah numero mum wattindiri ko 17 mudo 47 e o addi balla makko inshallah ngiyan non ko so ummi do inshallah mi wada fere mi ƴewo e holi kanko dum do avoreso kono o beedi wallidde inshallah o jibina kanko avoreso woni dum do philosophe ko philosophe woni don anande biyeteɗo l'islam yanke ibnu ɗum ɗo rushdi kankone Bachir Diagne waɗi mo wiyede ko philosophe
ande ko sababu ni ɗum ɗo rewde ɗum ɗo suufiyankagal anen de ngal ɗo Ibnu Rushdi en anen de wiide mo holla ɗum ɗo gandal ko ɗum ɗo waɗi mo de wiyede ko gando eyyi gandal ngal kaltegal toon Sénégal ngal anen de ko ɗum ɗo waɗi mo wiyede ko gande ko suufiyanke eyyi par ce que Ibnu Rushdi o ɗo ko suufiyanke eyyi eyyi c' est un philosophe eyyi c' est un philosophe en gandi suufiyankagal firti ko philosophe eyyi philosophe tan maska ɗon anen de hippa ɗon anen de e konngol anen de konngol no wiyatno kadi e philosophe eyyi paamen ko philosophe woni ɗon eyyi maadi fiyen noon ko philosophe uji mi anda firtoɓe ɗiɗo haaluji inchallah so allah jaaɓi inchallah min gona gotum eyyi min so goni philosophe mi ɗum ɗo komi philosophe ande to bangge jingande qur'ana e sunna anen de e ɓeɗo yimɓe arɓe ɗum ɗo yidde firtude anen de qur'ana e sunna anen de ene kokka ɗum manaji goɗɗi tawona gonga inchallah eyyi hakke allah ko allah ɗum ɗo humpiti min inchallah e gandal barakallahu fina wa fikum jasakumullah khairan min garti oɗo avrayos inchallah so allah jaaɓi eyyi so ɗum nini inchallah so ɗon keɗo mi tokkitoyne doggol woni ordre enen de audioji ɗi no poti lirdede par ce que sahaji ɗum ɗo min manquere réseau seeɗa woda audioji gadiɗi yaade tawana kañumen poti adade yaade haade jiiɓodirde haala ka inchallah son ƴeewi ko woni dow ko inchallah dewnaten hen ko audio ɗum ɗo 4:42 dewnon hen audio ɗum ɗo 4:17 dewnen audio 5 ɗum ɗo 14 dewnen audio 3:15 won musidɗo men en inchallah addani en ɗo henne ko fate ɗum ɗo film o complet inchallah ha kettoɗen inchallah so tawi en jii toon ko laaɓi inchallah gartiren ɗo kadi e dental he inchallah pirten ɗum ha feewa inchallah ha yimɓe mbawa famde gueɗe ɗum ɗo caɗele men gaga enen gaga Afrique de l'Ouest ga foof anen de ko wiyete ɗum ɗo philosophie ko ɗum tan woni suufiyankagal suufiyankoɓe ɓeeɗo seede philosophe tan to l'islam rewɓe ɗum ɗo ko wayno Ibnu Rushdi en ni ne ko rewɓe ɗum ɗo Cheikh Tidiane en rewɓe ɗum ɗo ko Ibnu Arabi en ko ɓeeɗo ɗum ɗo ɓe jogui ɗum ɗo seede philosophe on jiiɗo joni e nder kaɗo haala kanko Bachir Diagne o gadduɗo ɗo haala ɗum ɗo Ibnu Rushdi o anen de ko enen gandi Ibnu Rushdi ko philosophe kankone hoore makko wiyete to Europe to ko philosophe donc woni philosophe ko neɗɗo nde ganduɗa hoorema ƴettowo ene hokka qur'ana firoji goɗɗi tawona firoji ɗi ganduɗa hoorema ɗi nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam firduno qur'ana donc firti ko haɓotoɓe l'islam goni ɗo haɓotoɓe l'islam goni ɗo eyyi arɓe ɗum ɗo bonnude qur'ana o hokka ɗum firoji goɗɗi so jeehi jawarel ma ani ko ɗum tan tawaten toon eyyi o aji qur'ana ɗe foof koko mbaklita walla kokka ko firoji goɗɗi ma ɓe kuppi dow ɓe kuppat dow aayo ɓe kuppa ɗum ɗo caggal aayo o ɓe mbiya ɗum ɗo aɓe pira aayo o eyyi tawa ɓe goppi hen hunde ɗum ɗo firti ɓe bonna mana o haaɓe gayna ɓe totta ɗum ɓe ooña ɗum ɓe totta ɗum firo wongo eyyi ko ɗum ɗon woni ko suufiyankoɓe mbaɗata ko ɗum ɗon woni kamɓe foof koɓe mbaɗata suufiyankoɓe foof ko ɗum mbaɗata eyyi eyyi firti ko haɓotoɓe l'islam goni ɗo eyyi to banggue suuɗiɓe ko ɗum waɗi e ɗum ɗo suufiyankagal ko ɗum waɗi ɓe mbi ko ɗum ɗo ko nder nelaɗo allah eyyi firti ko ɗum ɗo gueɗal nder eyyi nder nelaɗo allah noon ɓe pandirti toon ɗum ko gueɗal ruufiyankegal ngal ko hunde nde yiyatako ande ko hunde wirnide boowal nelaɗo allah woni koko jiyata boowal ko woni ɓandu ndu eyyi paamen ɗum ganden ɗum ɗon mi ɓooyi ɗum haalde kono ha joni yimɓeɓe donki famde e ko jinmi haalde ko ha mbawa huccande ɗeɗon kuccande anen de mel beele men guittu anen de ɗeɗo caɗele e nder men kadi caɗele gaddude ɗum ɗo peccugol anen de yimɓeɓe yimɓeɓe ne jiiɗi l'islam wona andi ɗumen l'islam yimɓe hewɓe nanɗo ko suufi ɗum ɗo ko natɗe ɗum ɗo laabi anen de ko yidde l'islam ko yidde ɗumen moƴƴere tan ko ɗum ɗon waɗi ɗumen natde hen haydara ganda hen e ko hoolare tan woni ɗon kono tawa anen de to dow to henne to gardindu to anen de ko janfa mawɗo woni toon anen de yidde bonnude qur'ana anen de joomum en taw ko nema aduna tan ɗum ɗo huccin ɗumen hen ɗum noon mbatten haqqille ɗon feewi anen de ganden ko woni ɗum ɗo inchallah eyyi enen noon inchallah eɗen ɗo eɗen jarliti inchallah daranaɗe ɗeɗo gueɗe surtout to banggue ɗum ɗo e pinal rewoyankoɓe ɓe anen de pour mbawen feññinde wone gueɗe nde wonno janggoɓe ɗem ɗo ɗemɗe arabe ɗe anen de ko wonto kucciri tan wonto ɗum ɗo haqqillaji men tan ɓuuri ɗum ɗo hettirde anenni enenne wonne wooda ɗo kettiranɗen ɗumen inchallah pour famminde wona gueɗe ɗum ɗo gueɗe to gummorto to ay to lasli o to ko toon foti yaheede ay to bonnanta en to ko toon foti andede ko toon foti andede ko toon foti faamede so ɗum famama inchallah wonan en gartam ganden holko hol caɗele men ɗo woni e tubakoɓe mbima ɗum ɗo quand on veut ɗum ɗo supprimé ɗum ɗo une maladie anen de il faut en supprimé ɗum ɗo la cause eyyi walla une anomalie
rendez quand on veut nous la supprimer, la régler, de cette anomalie, il faut en supprimer la cause. Rendez soit à dire il nous doit tout de chadele, rendez des gens dans d'horreur ma, nous doit rendre ou la chadele, nous doit vendre des moteurs ou la chadele, nous doit garder, nous doit une panne, rendez des auto ou la nous doit une machine, bah nous vendre fouf, nous doit quoi ça va toi. Anende ha dum don ne le don tudi don problème aji ne ngara ko dum don woni ko bat ngittata sa itti dum tan dum i wat wadi neddo so tawi jogima anende hectare tew nani mum hectare nde anende ne won wiete ko cancer anende sadidi andude anende sadidi dum do hectare nde hade radde anende bannundu fof anende a tajar nde don hectare a tajar nde don hectare lomtina dum hectare sellunde wala dum do wala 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 ngopira non sa wopiri non inshallah dum do bandundu fof anende hectare nde dum do rabat dum dum do o finalement dum do warma inshallah dum non barakallahu fina wa fikum jazakumullahu khairan ma en gartoy e ibnu rushdi ha ngande holio assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh darul muslim islam e gardogol mohammed lamin diba en calmini fofof en njurima en ñabalima gol fof mojere en ñagi duaw inshallah joni eɗen jokkata ni inchallah feññinde geɗe ko addi ɗo henne professeur walla ko nanɗen e film goto tawi haalata hen ko professeur Ousmane Bachir Diagne inchallah haade men artude eɗen gandino ɗo henne inchallah caggal nde kettiɗen e haala men haala no wiyeto kadi ceerno men Ousmane Dia eɗen mbiyamo yo moƴƴere Allah wonanmo onona julɗo kala dow Alijo kalno e ballisal makko ngal addi ɗo henne gam famminde ɗo henne ko tafsiraji gaddi inchallah ɗum noon eɗen ñaganomo enne Allah moƴƴere inchallah eɗen mbiya yo barke Allah woni makko wono e men enen foof eyyi ɗum noon eɗen mbiya tan inchallah eɗen jokka seeɗa e wonde andinde oɗo Ibnu Rushd mo haalata o mbiyata ɗum ɗo Avares kanko ɓe mbiyatam ko Ibnu Rushd ande de Cordou Ibnu Rushd jeeyaɗo Cordou eyyi walla Ibnu Rushd eyyi so tawi ko ɗemgal arab ɓurɗo andirede to Europe inde abbitide e ɗemgal latin ɗemgal latin avoreos avoreos avereos avoreos avoreos ne mettini ɗum ɗo e prononce avore avore a v roes a vores eyyi aɗa mettirta ɗum ninde eyyi ɗo ɓe gandi wonde ko philosophe eyyi ko philosophe diine yanke e ñawowo kadi cafrowo woni médecin ko julɗo andol yanke eyyi o jeeya ko nokku ne wiye andoli ande ɗemgal arab teminande sappo e ɗiɗi eyyi teminande sappo e ɗiɗi e nokku o wiyatano ko andalus eyyi kanko jibina ko le 4 avril 1126 ene hawri e 19 rabiul awwal hitande temedde joyyi e nogas caggal hijra nelaɗo men Mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam e nokku biyeteɗo Cordou eyyi ɗum woni ko andalusi en kalin ɗum jow o sanki ko ñande sappo e ñande sappo décembre 1198 ene fotta e ñande jeetati lewru safar hitande temedde joyyi e capanɗe jeenayi e joyyi to nokku ne wiye Marrakech mɗen gandi Marrakech ɗum ɗo ko Marok so en tugnima kanko Ibnu Rushd o nde o sanki ko
tawa jibinanɗo Issa ne yaaray 1996 e hannde ɗo jaareten ɗo 2018 no 2019 jinnoɗen wiide wonata ko capanɗe no wonata ko duuɓi 1996 duuɓi walla mbaɗen tan 2018 mbaɗe 2019 soit mayde mbaɗen 2018 2018 soit wadde 2019 soit mayde mbaɗen tan 2018 donc wonata nden wadde ko temedde jeetati hitande e duuɓi nogas eyyi ɗum ko caggal sankare makko tan faade hannde donc en gandi oɗo Ibnu Rushd ko neɗɗo ɓoyɗo eyyi ko neɗɗo ɓoyɗo eyyi omo adi hewɓe anen de taw ko suufiyankoɓe wadde koye men paam tan e nder haala he e inchallah wonde kanko Bachir Diagne so tawi en jokki ɗum inchallah ma en paame ɗum ɗo e nder haala makko wonde ko kanko woni le père woni baaba woni gadiɗo enen de addude ko wiyete filo baɗiriyankewo eyyi eyyi e ko wiyete kadi filo wahiriyankewo eyyi ɗum en paam ɗum e ɗum ɗoji haala so tawi en jokki inchallah kanko professeur Ousmane ɗum ɗo Bachir Diagne ko haali ko eyyi so en jokki ɗum inchallah ma en paam ɗum hen eyyi mbiyen wonde ene laaɓi e wonde philosophe e nder haaluji maɓɓe ɗi ko ɗum tan firti suufiyanke eyyi par ce que kanko Bachir ɗum ɗo professeur Ousmane Bachir Diagne o ko wiyete ko philosophe donc philosophe woni suufiyankagal eɗen gandi ko suufiyanke eyyi suufiyanke wadde ganden ɗon tan ko hippa ɗon ko anen de ko philosophe tan eyyi tuguniɓe tan e miijiyankagal eyyi wona e ayeje qurana eyyi ko wiyata ɗum ɗo la raison eyyi donc laaɓi wadde feññini anen de e nder haala mum wonde ɗum ɗo avores avoreos avoreo mi wawani hay reftade ɗum ɗo indini ave re avero s ave reos ɓe sikkuma mi refto hen no fewi nde mi wawa ɗum jaggude ko joom ɗum ɗo wi on ko joom hakkille eyyi kanko professeur ɗum ɗo Diagne e jangguirde aya battowo jeeɗiɗi simore e tawateɗo e ɗum ɗo Ali Imrana battowo aya jeeɗiɗi ko hono ni o jangguiri ɗum ɗo aya o eyyi o wima ya'lamu ta'wiluhu ilallahu janggatmi noon ko ɗum ɗo makko jangguin makko kanko ɗum ɗo eyyi ko illallah foti wonde illallah foti wonde kono kanko jangguiri ko ilallah ilallahu e wa rasihuna fi l ilm ko ɗon woni ko haali o wi wonde avores suuɓi ko ngol ɗo konngol eyyi donc yidde wiide ko Allah anande e ɓeɗon anduɓe kañum en gandi firo ɗum ɗo ayeje mutasabi hatɗi eyyi ɗum eɗen gandi aya o wona noon lelori inchallah ma en gartu e yiyande wiyeton kadi Khalid Wad wonde fayida inchallah mbaɗen hen commentaire seeɗa inchallah so Allah jaaɓi eyyi so ɗum ɓenni wonko feeñano e nder haala makko no film o joguiɗen adan o ne tawi eɗen feññina ɗum ɗum ari ko e hedde wattan ɗum ɗo vidéo eɗen gadda ɗum ha ɓeɗen faamde kamɓe koɓe jahata e dow mum ko o tengtini walla mbiyen o tengtini haala ɗum ɗo journaliste andi o e wiide c'est la continuation ɗum ɗo de la théologie mutalisite o wi wonde ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa hoorema jokkude anan de la théologie woni yiyande diineyankere walla koore yiyande diineyankore andi mutalisite firti ko haala ɗo henne ko haala miijoji mutalisite en o wi effectivement anan de o tengtini ɗum au profit de la raison o wi kono ɗum ɗon
arande tuugni koko faate ɗum ɗo raison raison woni hakkilantagal eyyi firti ko kamɓe ɓe jaari tan philosophie arande ko ñaawirde hunde tan haqqille eyyi tawa ruttaaki arande e bindi ko wayno hadis aji ni eyyi yiide aya qurana tan en leli gadda hen miijo ma eyyi o wi par ce que avores woni kanko philosophe mo kalɗen Ibnu Rushdie o et le père de ce qu'on a appelé la double vérité o wi ko kañum woni bammum anande ko yimɓe mbi walla ko yimɓe noddirta anande double vérité woni gongaji ɗiɗi eyyi gongaji ɗiɗi eɗen paami noon e nder haala he anande gongaji ɗi firti tan ko firo baaɗiyankewo anande e firo wiyetego zahiriyankewo eyyi ɗum woni gongaji ɗi double vérité firti ko jogade firo baaɗiyankewo qurana anande e firo zahiriyankewo qurana eyyi ko kanko woni bamum firti ko kanko fuɗɗi ɗum eyyi koye makko fuɗɗi o wi lide chez lui étant qu'une vérité ne peut pas contredire une autre e nder miijo makko kanko Ibnu Rushdie wonde to makko la vérité woni gonga anande ne peut pas contredire gonga wawa lundade gonga goɗɗo eyyi ko gonga gonga kay wawa lundade gonga goɗɗo kono yotode kalɗa ko gonga eyyi ok wona ko iwe haqqille foof woni gonga eyyi eyyi saabu ɗum wonko Allah andi to birniri mum to ko kañum andi eyyi eyyi enen diine men o eɗen gandi e fuɗɗode ɗum ɗo simore baqara wi en ko audu billahi min alcheitan rajim bisimillahi arrahmani irrahim alif lam mim dhalika alkitabu la rayba fi hudan lilmuttaqina alladina yuminuna bil ghaybi alif lam mim en ganda firo mum wallah andi ko fanditi e ɗum ɗo e ɗe kelme dhalika alkitabu ko ishara ko ɗum ɗo ko jopande nde ɗo deftere woni qur'anil karim la rayba fihi sikke ala e mayre hudan lilmuttaqina ko nde peewal wonande ɗen anande focciɓe walla fewɓe walla hulɓe allah eyyi hulɓe allah alladina yuminuna bil ghaybi ay ɓen gonɗin birnidi firti ko neɗɗo wawonde juulɗo tawa gonɗinani birnidi eyyi ganden ɗon paamen ɗon birnidi kadi eɗen gandi ko jomiraɗo subahanahu wa taala anande herori ngal ɗon gandal o wi wonde Dieu ne nous aura pas donné la raison et sa capacité de trouver le vrai pour ensuite révéler une religion subhanallah garten kanko Souleymane Bassirou Diagne o wi wonde Dieu ne nous aura pas donné la raison wonde Allah hokkata yimɓe ɗum ɗo haqqille ande e sa capacité ɗum ɗo de trouver ɗum ɗo le vrai e kattanɗe mum wawde yiitude gonga pour ensuite caggal ɗum anande révélé une religion anande sellene yimɓe anande walla waha yimɓe ɗum ɗo diine eyyi une vérité qui irait contre gonga garowo ɗum ɗo lundade ay contre ɗum ɗo raison woni sell ɗum ɗo carcette anande gonga mo jaɓata anande eke trouve la raison anande mo haqqille wawi jabde eyyi walla mo haqqille wawi yiitude donc firti ɗo henni tan ko wiide tan ko ardinde miijo anande e ko Allah subahanahu wa taala jippini e bindi eyyi ɗum ɗo ne laaɓi e nder ka ɗo haala joni journaliste le journaliste a posé une question de Dieu qui parle journaliste o namdimo namdal eko fate ɗum ɗo Allah kaaloo eyyi mais l'interprétation du verset s'épuise là kono noon firo aya mo ƴettuno to henne mo kalanɗen adano
ɗo mbinɗen wonde ɗum ɗo wonde ɗum ɗo ko Allah tan andi ngal ɗon gandal andi ɗe ayje ɗo eɗen muttashabi hat ɗi anen de ɗo ɗon aya jopiɗen ɗo en eyyi ko ɗo enne haala ka haaɗi ɗo haala ka haaɗi eyyi deuxiéme sujet noon o natani toɓɓere wonde e kanko journaliste o wi kanetil ɗum ɗo kanetil kanetil pour Dieu qui parle eyyi holko mbawɗa haalde anen de e Allah kaalowo eyyi donc suite o noon inchallah garen hen haala ka kaw yiɗi haalde tan ko le Coran non seulement wi le Coran est non seulement propice à l' hermétique o wi wonde Qur'ana anen de ene yaadi anen de e l' hermétique l'hermétique firti tan koko mbiyaten ɗum ɗo tan soufien ɗum ɗo birnidi tan e l' hermétique koko hunde ko wirni à l' interprétation o wi ne ɗum ɗo ene yaadi kadi ɗum ɗo kadi l' interprétation ne firo mais c' était important de le faire kadi ko hunde ɗum ɗo fonde waɗede et c' était possible de le faire en faisant attention ɗum ɗo au texte o wi ne aɗum wawi waɗede tawi neɗɗo o ne wawi rentade anen de no wettuno kadi ɗum ɗo bindi ɗi eyyi bindi ɗi woni ɗum ɗo texte o woni ɗum ɗo tan bindino eyyi mbaɗa ɗum ɗo goɗon firwuɗo ɗum hermétique woni tan baɗinihen kew ɗum ɗo woni ko mbinɗen ko ɗum ɗo ko haala baɗinɓe kalata ɗo hen donc eɗen pammi eɗen paama ɗo tan ɗum ɗo inchallah holko waɗi ceerno men Ousmane Dia addude ɗum ɗo haala ko fati ɗum ɗo birnide donc hermétique ko ɗum ɗon tan woni birnidi eyyi ko ɗum ɗo woni birnidi eyyi ko ɗum ɗo woni firno wirnigo eyyi woni firo baɗiniyan kew ko ɗum ɗo woni ko addi haalaka ma jokku haalaka ɓallum journaliste o wi on est ici devant l' image ko ɗon woni so tawi on ƴeewi film o mon jii ode ɗon ɗum ɗo e image goɗɗo woni ɗum ɗo natal gongal qui a fait ɗum ɗo scandale en 2011 o wi ngal ɗon no wiyatuno kadi natal addi fitine e hitande ɗum ɗo ujunnaji ɗiɗi ɗumɗo e sappo e goho lors de sa diffusion lors de sa diffusion la diffusion ɗum ɗo du film ande de Morgan Satrapis o wi film goto anandi waji goto ne wiya ɗum ɗo Morgan Satrapis fils de oui Satrapis mais andama noon no fewi Morgan Satrapis tan à peu près inde nde woɗɗani ɗon o wi oɗon ne wanno film goto anandi waɗi ɗum addi dillere o wi on se demande pourquoi eyyi eɗen namdo koye men holko saabi ɗum holko saabi ɗum holko addi ɗeɗon caɗele eɗen namdo holko addi ɗeɗon caɗele e sen gayni ɗum inchallah haade men matan ne juulo inchallah holko addi ɗen caɗele donc on se demande pourquoi holko addi ɗum eyyi o namdi ɗum Souleymane Diagno owi c' est une discussion ande ou la petite Morgan ɗum ɗo Satrapis raconte son parcours o wi wonde ko ɗum ɗo oɗon film haalata anen de ko yewtere alla jokkodiral ande ɗo Morgan ɗum ɗo Satrapis mbaji goto biyeteɗo Morgan Satrapis raconte anen de ɗo ɗum ɗo ɗo yewtata ande son parcours ko fate ɗum ɗo kadi gurdam mum ou une discussion avec Dieu wonde ɗum ɗo haala mum anen de ɗo haaldatay ɗum ɗo Allah eyyi sa discussion avec Allah ɗum ɗo avec Dieu firti ko haala mum anen ɗo haaldatay Allah ou il lui dit ay o waɗi Allah o wi Allah voilà tu es un peu ɗum ɗo perdu eyyi Allah ɗon wonde ɗo Allah wimo peut être mbi sikki kanko Allah foti wiide anen de Allah wi wonde ɗum ɗo voilà tu es un peu perdu ay ɗo gonɗa ɗo henne a fuɗɗima ɗum ɗo majjude ande fitta cherche gonɗa koye ɗum ɗo ƴewde yiitude hoorema eyyi ce sont des dieux ɗum ɗo psychologique assez ɗum ɗo sympathique eyyi ko ɗum ɗum ɗo ji allaji psychologique koko fati tan e ɗo wiyeto kadi
ak ilantagal tan en quelque sorte psychologie ko faté mi ju yankagal tan inshallah ma ngartu hen inshallah di hen helmalde assez sympathique ay ko dum do taw joomu en anen sa dir bi don allahji anen de son sympathique sa dir ene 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 ngari dum do en quelque sorte faabade anen de o don bonom ay o don neddo anen de biete do margan dum do margan satrapis hey. O wi cette image là a provoqué ceci o rutti non o holli kanko journaliste o wonde o do image wonde ngal do natal anen de addi ka do hala o fay e nokku goddo anen de do cukalel towa e do jidon cukalel do towa do o wi le journaliste montre une autre image anande donc don tan pamat hen anande journaliste o loy image goddo woni dum do natal gongal do suga suga debbo dum do suga le devel dum non ene towa ene wadi anande ko wayna melfeni ene wadi ko wayna melfeni garten tan inshallah baden o jogo tan gas to tawi en yewi ngal natal tan inshallah ma en taw inshallah suga le devel dum do towa do don ko manifestation won don ko dillere wanno sababunde o don film cugalel ngel ne towa ene waɗi melfeyel joni noon ɓe gatti tan hankkadi ɓe mbatti haala ka foof hankkadi e cugalel dewel ngel wonde angel ɗon woni e nder ɗum ɗo nder mawɓe walla e nder worɓe angel waɗa melfe e ngel wonde ngel anda holko addi ngel ɗon angel suuni ngel anda way kono ngel won koye wiide anande holko addimi ɗo en gueɗe mbaɗe noon tawa ko goto e jinnaɓe makko walla koreji makko ɗum ɗo ɗo towi ngel eyyi ko ɗum ɗon woni haala ka toya kamɓe aɓe gadda ɗum ɗo sukaɓe mabɓe ɗum ɗo e manifestation aji koyeno football en ɗi walla ko hen ɗum ɗo gueɗe mbaɗe noon taw joomumen haydara ganduɗa hen so tawi ko cukalon toko so meeɗa yatto ɗum kam yimɓe ne gandi ɗum donc firti ɗum ɗon hay hunde firtani joomum wondi tan koye juuɗe ɗum ɗo koreji mum eyyi donc wadde ɗon fotani addude haala eyyi so ɗum ɓenni noon ɓe sikkima taw jofnirten inchallah ko o joomo ceerno men Ousmane Dia addi o o addani en inde abou ɗum ɗo al aswad ɗum ɗo al Douali o wiyete ko abou assad al Douali oɗon fuɗɗi grand mère ɗum ɗo kadi no wiyata kadi arab e yamirore ɗum ɗo abou talib e oɗon dokkima mo gadduɗen inchallah e ko wayno kaaliɗo wadde ni inchallah ene mbawi janggude ɗum inchallah so janggi ma won jogo ɗum ɗo famamuya eɗen gandi kanko aboul assad asmul o sanki ko 688 tawa issa san ɗum ɗo caggal jibinande issa o waɗi temedde jeegom e capanɗe jeegom e jeetati walla capanɗe jeetati e jeetati donc temedde jeegom e capanɗe jeetati e jeetati taw ene hawri anande ɗum ɗo hijo ɗum ɗo hijra nelaɗo allah salallah alih w sallam ene yaara e capanɗe jeegom e jeetati eyyi ko aɗino bon aba talib wiya anande e oɗon document kañum yamirimo anande yo liggo ɗum ɗo e grand mére eyyi ko kanko woni puɗɗiɗo anande fuɗɗude ɗum ɗo grand mére arab inchallah barakallahu fina fikum barakallahu fina wa fikum jazakumullahu khayran sikki eɗen kaaɗo ɗo inchallah hankkadi aqulu qawli hada astahfirullahu li wa lakum waktu yoni inchallah eɗen juula barakallahu fina wa fikum ceerno Abdoulaye Dia menna nde waɗan ɗon ɗo affaire goto sur la sur le soufisme e ko way noon radio haare law mi nani waji goto nani ga ma holto woni e ganduɗa hoorema Souleymane Bassir Diagne wi qu'il est permis de philosopher en islam e ko way noon d' accord ko philosophe ko noon minde quoi kono référence men enen référence e diine wona Souleymane Bassir Diagne eyyi Souleymane Bassir Diagne wona référence ganduɗa hoorema e diine omo jangi ɓuuran noon par ce que sa ƴeewi hay jangguino bon min kammi wona ɗum ɗo kono ene wayno holko ñawi hen kanko wi woma yalamu tawiluhu ilallah wa illallah eyyi nan ɗon tan quoi on calminama kuuɓal on jaafoɗon noon seernaɓe quoi eyyi référence men koye enen wona e Souleymane Bassir Diagne en référence noon philosophie e gandal gongal ɗum machallah mo wawi ɗum omo jangui ɓuuran noon ne wawi taw mo jangui ɓuuran hayso ko seeɗa eyyi kono paamen kam no wiiri ni la deuxiéme lecture ɗum kam yatani yaata hay nokku donc ɗon déjà yani eyyi mo wi o ne mo référence mo wi o heureusement averos mi anda mbi ko Ibn Rushd c'est un philosophe marocain eyyi non nan ɗon tan quoi eyyi paamira noon tan on calminama kuuɓal moƴƴaɗal e moon eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu darul muslimi islam calminamon juuramo ñagramal moƴƴere eyyi gaɗen tan o jo goto inchallah e remarque pertinente mo kaalidou wadde waɗi o
effectivement no kalduda ni no wadiri no jangiri dum do dum ni wawa selludi e so yomo rendina kongi didi o dartaki dum do do Allah tan andi dum do gandal gal anande vraiment dum do ça n'aurait pas de sens e ko dum do verset o dum do wayloto mana mu waylo ha dum do laba te famata ay mana goto la hen e no birda ni ko dum gonga kadi won remarque kadi mo badda ko dum wadi mi jaggudi ni o joma o 1 minute dum do 11 secondes effectivement dum do émission banno do radio haire do cierno dum do Abdoulaye Dia dum to bogge dum do da invité do won waji goto wadi don intervention ko jaawdi mi jiri inde makko kono be teski tan dum do hala makko kanko hore makko addi don hala dum do Bachir dum do Souleymane dum do Basir Diagne e ha woni wiide wonde e ma dum do deftere ne windi deftere wotere inshallah ma de watte pular yimbe fo ganda anen de paama anen de ko hol nafoore dum do la philosophie e dum don ne hokka en tan dum do dalilu anen de soufi hankagal ko philosophie tan woni don ene dum do tan ne hokka dum do tan ene hippa tan dum do kipugol gol gandanɗa hoorema ɗum ɗo wiyede ko suufiyankagal koto banggue l'islam e kono effectivement ɗum ɗo la philosophie koɓe kala ko tan ɗum ɗo ko suufiyankagal ngal mbiyeten ɗengal ko philosophie firti ɗon donc yeehi kanko ɗum ɗo hawo haali kanko waajimo ɗum ɗo ko kokkuɗa ɗo remarque ɗum ɗo Dia o haali hen konngol o wi wonde mamin ma firti inchallah yimɓeɓe fo ganda aɗen ndiye wonde ɗum ɗo ça veut dire haqqille e ko kañum jogi hunde foof ɗum ɗo ko haqqille Allah tagɗo ɗum ɗo oɗo haqqille anande ko ɗum foti wonde kawisa gueɗe baaɗe noon effectivement eɗen teski oɗon o joo vraiment d'ailleurs haade ma haalde haade wirde o joo ma o ni mi miijinoma ɗum mbeɗa wonno haqqillam inchallah somi ɗum ni mi adda goɗon miijo kono baade haalde ɗo tan inchallah c' est une très bonne remarque donc je vous félicite ɗum ɗo de la bonne compréhension inchallah donc barakallahu fina fikum jazakumullahu khairan merci beaucoup jazakumullahu khairan assalamu alaykum wa rahmatullah wallahi professeur barakallahu fik salminama juram kañum ko noon tan quoi yimɓe ballodiran tan kadi neɗɗo kadi tumnade wonde d' accord ko haali ko no cheikh Ousmane jawini wonde nden ponctuation ala woni darorɗe ɗe point ŋaji ɗi ma allah ko mbiyata violation mboɗi sikki ɗe ko wayno masɗe ne ko way noon mais neɗɗo tumtako ɗon pour yidde feññinde hunde par ce que hunde so haalama tan ko haala Allah haala ka holno haalda holno faamira holno masirte holno hayso masi hande ɗe godan masgal ne wooda tan par ce que hande o hayso ko chinois neɗɗo arimani jangganma ɗo chinois ne haala sala wawa tum pular no masirɗa foof no paamirɗa foof ɗum kadi ko sa ƴeewi kadi e linguist ɗemgal yahata kene wadde développé o par ce que sa ƴeewi koɓe mbiyata anglais ho joni anglais ko mbiyata old english ma allah middle english ma allah ko way noon anglais ɓoyɗo ɓoyɗo o e hande kalteɗo ma bindeɗo jiida haydara presque holno windirteno holno faamirteno mais ha joni ɗemgal ngal ko ɗum tan woni ɗon le sens y est là bon l' accentuation est là ma allah la prononciation foof nan ɗon kono ene change du point de vue mbindine ko way noon eyyi ɗum kadi ko ɗemgal yarata noon kono haala allah ka kadi ene waɗi ɗo darto ene waɗi ɗo fuɗɗoto wona virvirtal est ce que a faami nelaɗo nde jangganno nde ene waɗi ɗo darete ene waɗi ɗum hayso point o ala en tant que tel le point kono kadi darrore ɗum wooɗi eyyi kadi vraiment la langue elle évolue quoi eyyi tawa noon ha joni sens o nan ɗon prononciation kadi tawa foof nan ɗon eyyi donc ɗum ɗon foof hidde majjiniɓe tan dal eyyi hande o yimɓe joƴi dal noon ko dino tan woƴi en allah wi nelaɗo wi o eyyi vraiment machallah eyyi ahlussunna wal jama kay yo allah waɗu men barke eyyo compréhension mo jogui dino o machallah wa sallallahu ala nabi karim machallah kalidou wat ko mbiɗa ko gonga par ce que ɗum ɗo la langue coranique kam n'a pas changé ko waɗi noon que les gens ɗum ɗo ont toujours récité anande la façon du prophète sallah alayhi wa sallam no jangguiniri ni eyyi wona ko mbindino one wona ko janggino one wayli eyyi firti ko no nelaɗo ɗo soom jangguiratno ni ko noon yimɓe kuñori ɓen kadi jangguini arɓe ɓe kuñori noon ɓen gaddi jangguini arɓe ɓe kuñori noon ha yetti ɗum ɗo ɗo gonɗen ɗo yetti noon en certain moment taw yimɓeɓe hankkadi ɓe ɗemɗe mumen hankkadi tawa jeeyaka e ɗum ɗo e arabeɓe ana nde batti ɗum ɗo addude hen wone sawtoji wone haalaluji ene mbayla mana ɗum ɗo ɗemgal ngal ɓe jogui noon miijo anan de windude ɗo yettono kadi ɗum ɗo ɗemgal ɗum ɗo ngal kadi ɗemgal ɗum ɗo grammaire arabe o grammaire woni celluka ko mbiyaten pulaar eyyi
ɓe mbiɗi jogimi ni jogimi ɗuɗɗum. Bon, ɗo document mo gardumi ɗo noon so tawi a janggimo ma taw to banggue ɗum ɗo no wiyatno kadi biyeteɗo Aboul Aswad o, mi sikku Aboul Aswad de somi juumani kay ko noon oɗo addirno, mi jaggani taw inde nde. Aɓe lurdi hen wonde ko kanko adi hen e ko ɓuuri dal jalɗude tan e ko anda ɗum ɗo to banggue tarif, ko ɓuuri haalede hen tan ko ɗum ɗo ni kadi école gonnoɗo anande Kuufa o e goɗɗum ɗo nokku goɗɗo ne wiye Basra. Eyyi, deftere ɓurde ɓoyde kam ɓurnade andade ko deftere ɗum ɗo biyeteɗo Subawayha, eyyi ko deftere makko nde ɓuuri andede. Par ce que ɗum ɗo oɗo auteur joni ne wi aɓe manqua anande defte anande o wi defte kewɗe ko majjuɗe donkama andede, eyyi ko ɗum waɗi ɗum ɗo deftere kam ɓurde wode kam ko deftere Subawayha nde, ko nden ɓuuri jalɗude inchallah. Won deftere kam nde o siti ɗon, ɓe sikkimi waɗi ɗum traduire en pulaar ni l' essentiel, so neɗɗo ruttima hen inchallah ma jogo hen ko laaɓi seeɗa inchallah ko fati ɗum. Barakallahu fina fikum, mbiɗa sikki waktu o ɓadima juule caggal ɗum o joji ɗum ɗo ceerno Ousmane Dia on ɗo jirlo inchallah, so en arti inchallah mi ƴeew ɗum. Barakallahu fina fikum, jasakumullahu khair. So tawi en daari Ibnu Rushdie o e hoore muɗum ene jogui ɗo ɗo haali haala, mami ɗaɓɓita haala ka inchallahu taala. Ala kulli hal, o wi to banggal ummitede janggo yowmal qiyamati e jobdi janggo yowmal qiyamati, andi ɗon o woni banggal fimde to banggal ummitinede janggo yowmal qiyamati, ba's e jaza e yoɓede woni jobdi lahara. O yaari toon koto konngol philosophie ji, holko ɗum firti firti ba's o ko ba's o rawhaniye, bi maana ruhaniye, ko ɗum tan goɗɗum fof ala. O ɓe mbi e wonde, o wi e wonde waqa'a huna fi dalalatin a'zam, o yani ɗo ene e majjere ɓurde mawnude min mujarrad i'tiqadihi madhhabu lfalasifa. Nde o ƴetti fimde e philosophie ji ɗi tan, o yani koye majjere ɓurde bonde nde ganduɗa e wonde to banggal ummital janggo yowmal qiyamati e wonde ko ko ruhaniye, bi maana ko ruhuji ɗi tan ummitinte haysu jaala hadihi lmasalata min masaili littihad. O ƴetti o wi e wonde ɗum ɗo kanko e falasifa uji ɗi o rewi ɗi, kamɓe ɓe gonɗini ko e wonde ba'su janggo yowmal qiyamati gonɗinde ɗum ɗon, ɗum koye masailuji ɗi ganduɗa, masalaji ɗi ganduɗa ko ittihadiye. Holko ɗum firti? En tout cas eɗen gandi ɗeɗo gueɗe ijtihad wawa nadde ɗeɗo gueɗe, ɗeɗo gueɗe ko gueɗe gaybu, ko so tawi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala habri nelaɗo muɗum walla tellini e deftere muɗum, tellinde e nelaɗo min sallallahu alayhi wa sallam, wodani min tan ko gonɗirde no ardiri ni, kono wodanani min wiide eɗen mbaɗa hen ijtihad. Kanko noon wi wonde ko ɗum masala ijtihadiye. Wa anna fardu kullu nadirin fiha huwa ma tawassala ilayhi nadarahu, bi maana o wi e wonde kala mo ganduɗa e wonde woni farilla goto foof tan ko waɗɗe muɗum, ko kala ko analyse muɗum yaltini ko ɗum woni ko sellikoɗo muɗum, kala ko neɗɗo tan waɗi analyse ha yaltini hen résultat, c'est à dire que eɗen mbawi wiide tan ko muadala, a waɗi muadala, muadala mi sikki wiyete français ko équation, a waɗi ɗum ɗum ɗo a waɗi a gollima ɗum ha a yaltini henete, ko jaltinɗa soko sifru soko hamse soko saba, ko ɗum ɗon woni an ko woni fardiya maɗa. Donc ɗum ɗo koye haala ka ganduɗa ko mumika, ko jiɓika, ka ganduɗa e wonde wawa yaadude kitaballahi e sunnati nabiyi sallallahu alayhi wa sallam.